Salamu alaikum bandiraabe hettiyankoɓe yeeɓi yankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccide moɗon noon kadi min dañiri weltare huccide mon oɗo subaka talata hannde koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam. Goto fof salminama e inde konon manama e jettoɗe Moussa Nia, haade mi ɓennude tan ko jarnude bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓi yankoɓe kala a yaw Pindi TV, saabu mi yi darde moɓɓe e nde dañmi e ɗeɗo mette ɗe ganduɗa yata yiyane dow amen ko jaɓde duwaw wiide tan hoto won ñamade sakane yoɓe goto fof mi yi darde muɗum guilay commentaire uji Moussa Nia, guilay nodduɓe Moussa Nia, guilay nelduɓe message uji kamɓe fo Allah jaramɓe jaram. Kono kadi galle mo gonmi woni mbeɗeni jarnaɓe mbeɗe jarnuman Moussa Nia, saabu mi yi hen darde ma no fewi no fewi e wonɓe galle o foof ardinde hen tan kawama Abou Diop mo ganduɗa kañumne darde mum yoɗi fewi e ngal ɗon banggal. Moussa Nia babam, bisimilla ma. Konon tigui mbani mba e sen Ndiaye caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam. En jetti nene Baba halifaɓe dine kam e halifaɓe aada yeeɓi hankoɓe men Pindi TV tawa tawi nder e booleɗi kala. Hay sen Ndiaye no mbiɗani ko jaam gonɗaɗo nde wonnoon ala ko yimɓe tagira sowona mayde e nder defɗe kala woni tooro woni juvenile woni ganduɗa ko alqouranul karim fof Allah windi noon gonɗa ko tigui ala gurdam ha bada. Ɗum tagui ganduɗa ko pulaar wi ɗum jaam gonɗaɗo en duwonmiɓe kamɓe idiɓe yaade ɓe yo leydi hoye dow mabɓe enen ga heddiɓe ɓo en caggal mabɓe sakanadeɓe duwnadeɓe neldudeɓe dow wuji. Hay sen Ndiaye ko noon ya tan mboɗumɓe ala ɗum woni aduna wadde mbiyen kalt jomum jooɗi ene foti fofti ganduɗa ko ɗum noon tigui e sara mum kona ɗum ko hanki wonno 27 décembre duwnade on jinnaɗam gorko ça fait vraiment 16 ans ko yalti aduna. Bon min guuri caggal makko duwnade mo toon won foftere makko aussi voilà. Aissat Ndiaye ko amma ɗum haade men fuɗɗade ene wayno ganduɗa ko leydi Mauritanie fini hande koye sunare on mo ganduɗa ko cembunoɗo e fannu dawrugol woni ganduɗa ko politique mo ganduɗa ko kifnade no fewi woni Kane Hamidou Baba hoorejo coalition vivre ensemble ko kañum yalti aduna to to Las Palmas ene wayno ganduɗa tigui Mauritanie foof heftinomo ha tenti sukkoji mabɓe ɓennuɗi nde wiyete e ganduɗa tigui darde makko sembunde ɗo en duwni est ce que Mauritanie nde won noon pulaar ne wiya maayo wona keelol Mauritanie Sénégal fof ko gotum en duwnimiɓe no fewi no fewi no fewi nde ɗo ustare. Yo Allah yurmo yafomo Moussa Nia. Ko ɓuuri tengtude hande ko noon tigui ɓe mbi ko laana kaaron kan ko ganduɗa tigui ene jeeya toɓɓe ɓurnode mantinade plan Sénégal émergent woni TER train express régional oɗon terra Aissat Ndiaye ene wayno ko natal makko ɓuuri hewde e nder jayndel leydi noon tigui terre dogui jayndel le soleil udditi ɗo dogui noon tigui ɓe mbi ko oɗon raya ganduɗa tigui dogui no hannirta ni c'est un noble nouvelle qui se lève. Ɓe mbi ko ganduɗa tigui nangue hese nangue ganduɗa tigui fuɗi funnangue Sénégal kono koy ko nangue ɓamtade meɗen kono Alaji Baba mal hewno wiide ene wayno noon ɓe mbi ko phase 2 ɓe garti tigui ganduɗa koye oɗon terre ɓe ganduɗa tigui phase 2 jaam ñaajo ayi bd bit mo ganduɗa tigui oɗon banque waɗi ganduɗa ko capanɗe jeeɗiɗi e jeegom piccal joyiya milliard copré cfa e oɗon badde banque africaine de développement capanɗe jeegom milliard copré men cfa ɓe mbi ko c'est très additionnel manam woggoji jeeɗiɗi ma ɓeyde tigui no hannirni gam koye wadde rallié toto bowlaɗegal Blaise Diagne. Aissat Ndiaye ɓe kolliti balɗe sappo joyyi ma wonan tigui gratuite ɓesgu leydi Sénégal kañumen kala mbawa jolde e oɗon terre taw namdaka he ɓuɗɗi ɗi ganduɗa tigui ɗum woni ko tawte hon ɓe mbi ko sargal Sénégal ɗum woni ko tawte ha haala hen e mbi ko oɗon terre ene wawi ganduɗa tigui nawde walla mbiyen ma naw ganduɗa ko temedde capanɗe joyyi ujunere innama ade ɗum kay ko alhaali oɗon no tigui sargal Sénégal jayde quotidien le quotidien quotidien le quotidien ɓe garti tigui ganduɗa ko uddu gudditalla oɗon train express régional ɓe mbi ko Sénégal terre des possibles ene wayno noon ganduɗa tigui ɓeɗon ɓe kala winoɓe oɗon na train express régional dogata walla mbiyen wawata dogde kono de ɗum noon hanki e kaɗon no firtima no hannirta ni président Macky Sall tentini tigui oɗon extension futur projet mo Thiès e kamto mbouro ene wayno noon e wiide makko Aissat Ndiaye kongi baɗɗi fayida on ne peut rien faire de grand si on l'on si l'on voit toujours petit quoi so tawi ganduɗa joguiɗa ko miijo famaro a wawade ko mawɗi a wawade ko mawni Mountaga Sy directeur apix ene wayno wiide dianihankoɓe majjamal dianiɓe hanki oɗon gorko manama toon mantama toon no fewi kono Aissat Ndiaye ko caɗele goɗɗe tawate e nder ndeɗon jayde le quotidien e wuuro witego Pout Dagne ene wayno ko enterrement walla mbiyen birgol goski yummiraɗo goto addi toon caɗele no fewi hol sababu wonde ko ganduɗa tigui ɗum ko wiite ko gawlo kasta probléme kasta ɗum addi toon caɗele waɗi divisé goɗon wuuro ɓe mbi ko wirta e noon ɗum nen tawi nder hello tatamo jayde voilà ɗum nen tawi nder hello tatamo ndeɗon jayde waji ɓe mbi ko holto gonɗen ko hol hol Sénégal mo gonɗen walla hol leydi ndi gonɗen bon voilà ko hunde ganduɗa jahli yimɓe no fewi.
Jainelas. Jainelas ɓe mbi ko Macky Sall épouse la modernité ene wayno ko kesam kesamagu ganda ko mbaadi hesiri jabbal gongal ti ɗum woni ko teskete nder leydi men Sénégal. Ɓe mbi ko le chef de l'état prend l'engagement pour mai ganda kayya prochaine visite à Diam Niadio. O wi ko pellite ganda ɗe o ƴetti wonde ganda kayya ɗannule makko walla mbiyana yaadu makko kanto Diam Niadio. Omo fiɓi tigui ganda ko ɗiɗon jaali makko kala wadde ɗum e oɗon train express régional gam kayye hollude oɗon fartange walla mbiyen hollude oɗon lisque mo leydi men Sénégal jogui wi de Sénégalais se laisse transporter en avant l'heure ene wayno noon oɗon teera ma won tigui fartange webtinde yaaha garta leydi Sénégal. La caggal ɗum Aissata Ndiaye ɓe garta oɗon coupe d'Afrique des Nations préparation gam oɗon coupe d'Afrique toto leydi Cameroun. Aɗa andi leydi men na baroɗe mbiyeno ko toto leydi Rwanda ma mbatton match amical mbatton kebugal ene wayno ɗum ɗon fo Haiti sababu noon ko Sadio Mané en c'est ko kuyaten warise mumen waɗede ribere ko yaawi e ko yaaji ɗum tawi nder hello sappo ɗiɗi nder ɗon jeyde matchuji amical ɗi ni Moussa Niang sa ƴewtinde way kono koko usti no fewi jeyde enquête e oɗo subaka e le train sifla ɓe mbi ko ganduɗa tigui oɗon bour nder oɗon train wuttino hannit ni Macky Sall haw suuti konngi o ne peut rien accomplir de grand si l'on voit toujours petit. So tawi de jomum jogui ko mijo famaro wawa tigui wadde ko mantini hoore lendi arti tigui e wagguinde ɗiɗon ministre aji ganduɗa tigui yo jogo jogogal pewgal oɗon teer kono kayi waggini ɓesgu leydi Sénégal nde darto darde langam kayiya juɓɓude e pewgol oɗon teera oɗon teer noon Aissata Ndiaye wawi nawde sappo temedere e sappo e joyyi ujunere innama aade taw kayiya kañumen kala e ñakulli yawmin walla mbiyen ñalawma kala temedere sappo e jeetati ɗum ko place mo ganduɗa tigui jomumen mbawi joɗade kono kayiya e 36 ɗum ko premiére classe ɗum ton woni ko tawte e nder oɗon no teera ene wayno ɓe garti ganduɗa tigui oɗon gorko mo Saint Louis le 218 de l'équipe nationale du Sénégal wiyete ko Ismaïla Sarr. Aissata Ndiaye gueɗe ɗe ɓeydima jiiɓade no fewi no fewi ɗum ko caggal nde oɗon club makko yaltini cimtol ganduɗa tigui hollide Ismaïla Sarr hayso tawi ene jogori dartade walla mbiyen enen wawi artude e mbawko mum ɗum jogori wonde koye mayirɗe lewru janvier wadde mbiyen ko hunde nde waɗani arrangé Aliou Cissé hayso tawi on keblo waɗinomo e oɗon no ganduɗa tigui liste 27 jours pour la CAN. Moussa Niang tero wasa waɗe no busuji mbaɗani jiya busuji tan sene hollire mbiyate 6 uji sa yeehi tawa 6 uji fof ne ɗuggita ko yimɓe daña ɗum ɗari e jeyde l'observateur e oɗo subaka arti koye ono oɗo inauguration walla men ngal ɗon gudditall ene wayno jahniyankoɓe Youssou Madji Guene ɓe ɓe mbi ko oɗon le lit vocal de spiritual en tawi no toon kiiɗa hanki o kono kayiya mbaɗi toon golle payɗi no fewi hoore leydi Macky Sall wi ko jaɓɓal kesal mijo wongo e nder leydi Sénégal kono kayiya Aminata Mansour Sen oɗon no conductrice Aissata Ndiaye debbo tigui ganduɗa ko kañum safar oɗon teer nde jiiɗa manguinde ko doge goɗɗo Moussa Niang noon sotawi gonga kalantomami ɗum kam mi dañi hen weltare saabu holliti rewɓe darde mumen kadi te en plus komo ganduɗa ko ɗo janggui kono ko ɗo dañi ko dañi ko c'est important donc no poɗɗen wiide jangde leydi Sénégalais waɗi jencudi ko so tawi tigui moni foof ƴetti soit mo yiiɗi o walla mbiyana darima tigui ganduɗa to wawirɗo ene wayno noon kanko oɗon debbo Amina Mansour Sen ko ɗo tigui no Aissata Ndiaye wini o waɗi formation makko gueɗe makko kala ha tigui hande kanko woni dognowo oɗon teer Youssou Madji Guene e message mo waɗi ganduɗa tigui faade hoore leydi Macky Sall foof ne tawi nder ndeɗon jeyde fitir média hello mabɓe dayeɓo ha e joyeɓo kono kayiya ɓe garti oɗon fonction publique ɓe mbi ko révélation de l'étude sur le système des rémunérations des agents de l'état ɓen ɓe ganduɗa ko ñencude mone walla mbiyen ko pogigal hebde ene wayno ganduɗa ɓe mbi kone waɗi caɗele kewɗe ganduɗa ko poɗɗe yurontede ɗum ne tawe e nder hello tatoto ndeɗon jeyde Youssou Madji Guene. Vox populi ko dawri vox populi ɓe mbi ko Macky met en lumière le projet le plus complexe de l'histoire du Sénégal on projet ɓurɗo mawnude walla mbiyen projet mo leydi men Sénégal meeɗa ɗum wurde ko preje kewɗe kono kayi ko ganduɗa ko luxe mo ala hayno ko ene wayno hollitama tigui ganduɗa ko holto darde leydi men Sénégal kono hay hol mbaadi hande Sénégal jogui e par rapport ganduɗa kayi koye leyɗele goɗɗe 25 millions d'heures def effectivement travaillé ene wayno liggama hen Aissata Ndiaye waktuji nogas e joyyi million ɗum ko waktuji liggay oɗon terre 7 millions de mètres cube de mouvement de terre 300 mètres de rail 125 000 mètres cubes de béton ɗum woni ko waɗa hen 20 800 tonnes d'acier 4119 emplois directs ɓenɗon ganduɗa ko gollintoɓe taw ganduɗa ko selani selmani 1637 emplois indirect ɗum woni ko ganduɗa ko gollintoɗon teere commande additionnel de 7 trains pour porter le total oɗon parque foof wona 22 trains ganduɗa tigui ummorade Colobane
faade tigi toto jam ñaajo on woni très express régional ina way nono tension mum bi mamo tigi ganda ko vive tension e der ngodon wuro tigi no bida put dañ ina way nono ko inhumation wala mbena benu gol odon yumiraade goto ganda ti taw ko o mbena no kalira ni leñam leñamago addi ton jibaano fe be bi ko président mo scudus ganda ko cadre unitaire de l'islam e beren tigi mari erango kono kay jonnani tigi dum non e alaali odon kono kay ngerima hollide tigi nda yobi yettu exemple wala mbena yobi tumno e seydi alhaji malik si radiyallahu ta'ala anhu mustafa jagate non namdi ko sanction ngaji faade tigi ngodon wuro ko kay e ben be kala nganda kay ko jabaani wirnudo odon yumiraado debbo dum wori ko to put ndagna ngewel non pas droit d'être enterré jeyde les echos combat du 1er janvier prochain contre balagay 2 en wayno balagay hakuna mum e on mo wite ko b52 mo buro onno wite ko nganda ko bombard je balagay de wiko nganda kayya o wiko kanko wadata diriger combat way sen jay o ko kanko wadata attaquer o ko kanko yahate bombardier o fidumo libudum donc nak o boyi halde di kongo o wora ko way non je ne suis plus le balagay de que bombardier abati on ati wonde on neddo sangati ndo supire no bombardier e gede par non dum ne tawe der gandati ngoron hello tata jeddi bi yonde den jayne les echo tiagal kanay sen jaybe ngarteti wodon train express regional e wodon inauguration be mbi ko lam tor bourgede makki ko mo cimbo woni weltare makko kono kay e don directeur ma apix e ben kala tawet no ton joni tigi ngalun filter kono kay e doddu odon terno hanet ni jayne libération be ngati ko yal hali viol pédophilie acte contre nature et charlatanisme de gremo tawet do sa nanani viol anana pédophilie on ganda tigi mawdo jimte londe sa nanani dum non nana acte contre nature dum ko ganda kay ko halta ko abomination wala nana charlatanisme ben mi wi'o yobbe ko gollobe wala ko wobe gandal taw kay ganda ko goddum tigi tawte don be mi ko deux monstres arrêté à Medine Gounas di don jagama faamu jungu toto wuro teddo ngo Medine Gounas goddo ko to Jacques Mbaw ene wayno oron tigi wadano ko pouvoir mo mystique odon tradi praticien wite ko Salif Bari o wada dum tigi ganda no ciulel ngel yaata gel duubi sappo e jeedidi ay sen ja wonde mo tuulel gorila jaata gel duubi sappo e jeedidi wonde mo e gorko dum non ko tuggude duubi didi ande on wada no golle bonde be doggu doober ya juuta tiagal kan enquêteur ji ganda tigi commissaire mo gedjoy pawi jungo e goddo ganda tigi badon no gede kantorde e suku goto debbo ganda tigi o wi wala sexuel o di lan dum ganda tigi bel safru dum wala ben itude jinneji gonde onon debbo sabi tigi monde mum kono police mo gedjoy fay mako jungo di konki woni di soute yeso di don enquêteur Aissat Ndiaye on victime wala ben odon debbo ganda bade non de gede o ko onde watta mo de non gende wala ko wawata halde wala ala ko wari wide j'étais comme envoûté la première fois il avait recueilli mon sperme ititi nganda hodam don ndiyam makko voilà et gede ban non toto Jacques Mbaw non ko odon maçon et récidiviste Lamine Faye kany wari abusé garçon mo 6 ans subhanallah 6 ans taw sul gurel wondude mum goddo yarte ko hakku dubi jene et dubi sappo didi bon voilà kanko ne faamo juude e der di don santeji ton tigi nanano be don soa worbe wodde mo de don gere kanture de gede kulbinide akhri jaman tiagal dum be ngarti odon enquête o information judiciaire guddina toto premier cabinet en wayno maître Moussa Diop ex directeur général Dakar Dimdik kanyum woni nganda tigi Diop fam hen hanet ni dum ne tawen der hello Diop den jani libération jani tioftal balle stade ko don tigi non kawda wi recueillir tigi udar damal grand rassemblement vers la Cannes Aissat Ndiaye jiboro ko adi on coupe d'Afrique des nations kune de cool binede no feew de wonon teskama tigi kebbu ngal barol leji men fodno woni ko toto Kigali la leydi Rwanda Aissat Ndiaye teskamen tialele e waze libéré de Sadio Mané odon Premier League hollibe tigi boxing de yo ngana tigi ngopirta dum non ene wayno kambe non fartangema bo wala mbene yidde mabbe ko jaggude de don barode hal 4 janvier be fuddo opidum c'est tout à fait anormal ko hunde nganda c'est déplorable ke bungangal boni odon match amical pono du binere boni ene wayno ko hunde nganda hulbini men no feewi tiagal kantigi e der nedo jayne Maître Augustin Senghor artitigo odon planning de préparation holno tigi mbattete odon calendrier e gere bar non kono amma dum ko haba kadi gayna alani hanki ya colonel Mamadi Doumbé ya hokki ya nganda ko les sélection nationale équipe nationale mo Guinée hokki be drapeau o wibe ngartiron kubo wala ngartiron kalis mo kokke don gede de on jani fijoide ko kalis laamu kokke don ko kalis leedi kokke don ngartiron kubo wala ngartiron kalis joni ko laamu militaire aha ko dum yinnomi kanko mbele kanko jeyi yimbe be
walla ko kanko woni Allah ha o mu wiyaɓe yooɓe gartir coupe force walla ɓe gartira kalis yooɓe goppin moye kalis makko ɓe jaaha joreɓe ɓe sikki tan kam dumbi ala ko mbawmi haalde makko Aissat Ndiaye ɗum woni ko tawete kelle gadi a dogi ɗum woni ko tawete kelle gadan jani leydi Sénégal a dogi ba malde wi pullo dogata pullo dogata saña pullo dogata hoto dog dumbiya aɗa andi ɗum ɗon kam neɗɗo koko ne sigi ko Macky Sall hannde totti e joueureɓe ko Ablaye Wade totti e joueureɓe ko goɗɗo totti e joueureɓe hannde ta hay goto daraki wi ɗum ɗo sona tan ko darade duwanade wiide son jeehi yoyon rokku yo Allah rokku on folde gartiron komin jiiɗi ko fo polgol noon walla mbiyen polgo woni koye juuɗe Allah woni Moussa Nia so welaka tan ko way noon dañata wadde noon wiide jeehe force gartiron min somi jeeyanoma e joueureɓe Moussa Nia mi yahatani bom ko noon tigui Allah andi bon voilà saabu oɗon aduna yimɓeɓe birtima ɗum ɓooyi c'est que gadde kuuɓo on dirait que min mi sikku Macky Sall witanon baroɗe e leydi Sénégal tenti tigui ganda e ɓen ɓe ene wayno o wita noon baroɗe leydi Sénégal et tout o ɓen ɓe ganduɗa tigui j'espère bien ganduɗa ko woni premier classement FIFA o wita ɗumen noon ala haali noon ganduɗa ko sélection national yimɓe foof gandi Guinée même si c'est un pays de foot ɓe gonani ɓe mbaɗani rigé parmi les grands donc onan wasiyade jomumen woni kongui bon voilà so jii tino noon mbaɗo représenté dignement les couleurs national ɗum noon ko kongui bagguintéɗi ko kongui motivation coftinoji encouragement mais laamu militaire ta sikkata ko te jeunesse hannde woni Moussa Nia ko jeunesse mo ganduɗa hay goto forsata ɗum sukaɓe ganduɗa hay goto forsata ɗumen soba hay goto jeeya ɗumen wadde noon neɗɗo saɗa haalde mum e teddungal so yeehi waɗanma e dow teddungal kono wona wiɗe force a waɗat nagam min kam mi haalnima sinno ko min tan kam mi yahatani boom garen Moussa Nia ko ganduɗa kewi toto diwan mo ganduɗa kañum woni Pout toon noon oɗo debbajo caliɗo wiyede ubbetake saabi ɗum ko gawlagu muɗum kamɓe ɓe ɓe ganduɗa kamɓe mbiyata koɓe guerde Moussa Nia toroɓe e banggal mabɓe wiide hay goto gawlo walla ko way noon ubbetake ɗeɗon guenaɗe ɗum noon ina yurmini e ɗo leydi men tolniɗo Moussa Nia ina yurmini ɗo l'islam tolniɗo ina yurmini hannde do gandal tolniɗo neɗɗo daradi wiide neɗɗo oɗo ubbetake ɗeɗo guenale saabi ɗum ko naggam e naggam te jiyaɗo Moussa Nia yimɓe jureteɓe ñande fo so mbasi pittali mumen moftite ko ɗo yimɓe fo mofta ɗo ɗo awlu ɓe goni ɗo waylu ɓe goni ɗo ɓe woɗɓe goni ko toon ɓe birnete saabu yimɓe fo pote Allah hannde ko wayni Moussa Nia ina yurmini tene foti iwde ɗono te wona ngol ɗo lawol woni gadanol ko wayni ina daña ɗo e nder leydi meɗen bon voilà aɗa andi min mbannanono problème fof mbannano ɗum ɗo Sénégal ñande foof ganduɗa tigui aɗa nana ko hulɓini mais ko wayni Aissat Ndiaye je peux dire c'est ma première fois te ko ɓuuri hen hulɓinade mi sikku ganduɗa tigui waajiɓe mbiɓe tumnode e Alagni Malick Sy e gueɗe baɗe noon tumnode e ɓeɗon nde won noon neɗɗo ne juula ganduɗa tigui mo jaaha e wuuro ma walla e gueɗe baɗe noon kono so tawi tan a jaggiri jomum wonde leñamagu ɗam leñamagu peccuɗamen alani moni fo ene wona ko woni ko jaggue ko woni ko tiiɗe ko woni ko kono tiiɗe ko goɗɗo woni ko wona wiide ganduɗa kay ko min ko gonmi ko ɓuuri yimɓe fo gonde c' est vrai so ndeƴe heewi tan goto gummide place mum mais ɗum noon ne yiiye ganduɗa ko manque de modestie manque de considération te aussi Allah wi mi tagui onon foof ganduɗa ko vous êtes des êtres imparfaits onon kala mi tagui on on gona yimɓe tembuɓe wadde ganduɗa so yii ha toon so yii ha oɗo niveau so yii ha ganduɗa tigui wonti ganduɗa cowmam cowtuma walla gueɗe baɗe noon te aussi tension aji ɗiɗo Aissat Ndiaye ɗitan mbawi jibinde fitina leydi ko hunde nde ganduɗa ko dartinaka mais ko ɗiɗo jibinata ko bonen leydi a yii le probléme Rwanda dara hannde probléme Nigéria hakkunde hawsa ene woɗɓe dara Mali probléme ɗum noon mais on nun la convivialité qu'on vit aujourd'hui au Sénégal ɗum ala hay nokku c' est que les bases ont été fondées par Aladji Thiaye Nour Tall oɗon jarag islamo chrétien walla Maulana Abdoulaziz dara jotidiral mum Yacine Thiandoum e gueɗe baɗe noon donc sénégalais
mimi siku nganda ko on a jolfo o ko halpular o ko ni non non l'essentiel c'est la sénégalité quoi o don nganda te ko wouté sénégal naj wonde fierté sénégal naj ko on wadi proné quoi ni dine nganda ko galleji dine mais la surtout woni nganda ko popengin hato ben jahan do korki jeyron jey popengi ko julbe ton ko mi ko men defni be ko tedungal ko yidde stabilité ender leydi sénégal ko kono kay ko hunde de be tawi sabu ene winda teddin ke fer teddin mo ko neddo mo Allah tagi teddin mo ko hay ta lahum din ko waliyidi mon foy lawol mum donc ko problème wuji di do ngadda dum te ko juldo wi non do juldo sino wure frem wi nganda ko o do ubray do baamu lamen minen ko mi he frem kono kon julbe wi on nganda tigi o ubray do der baamu lamen min mo alandi jangube nganda ko jabbi bindi ando wire jangube jabbi bindi voilà dum won ko tawre do quoi non tigi Moussa Nia neddo ne won juldo taw wuri koy majjere dum tan yo Allah ittanen hurtana en ko nganda ene huure gite meden wala gite woné yimbe Moussa Nia ha ndi lawol laptugol gol sobo hande daraade wiide juldo ubbitaake saabi dum ko dum do wala ko dum do ene hulbini ne yurmini dum non yo Allah wadanen jemi kisal hokkude onadi jangu sallahu alaihi bi pani monde boy sete ndjay ba mo Moussa Nia hedeno ne bangal camera o comme source alias chat